Hayyo Pular. Hayyo Pular jangama en malama Pular windama, gande fof e Pular battama, hanki men e Pular wittama, anñoɓe Pular ñolama, wawɓe Pular kilnima, e janginde Pular fellitama, Afrique Europe ɓasingal men heptinama, leyɗele kala duɗi kubbama, kala to ɓiɗɗo mbimi woni fof noddama, ar janggu beela ganda demgal ma, saabu ko ɗum woni wonki leñol ma. ustoɓe nuskoɓe Pular joolama, ɓamtiɓe ɓamtoɓe Pular ballama, fayida mabɓe famama, ɓamtare Pular jottama, ɓiɓɓe mbimi fof dadima, hay goto caggal heedani. celluko Pular jangama, to konngol mahi famama, famat Pular ko ɗemgal ma, so aɗa jingana ɗemgal ma mi janginma, sa jiɓota komi famminma, resirat gandal bindol ma, sa gadduɗo Pular mi jaɓɓo e ma, so a fasnaki Pular mi jandilma, so aɗa rondi Pular mi foftinma, kala ko cohluɗa mi gollanma, so aɗa ɓuya Pular mi windanma, jimi Pular mi wajoroma. rewɓe e worɓe fof enen jima, enen janga, enen jima e ma. Hayyo Pular poɗɗemi ama, hayyo Pular nayomi yima, Pular bagi am mi ñantoroma, Pular kanŋe dimo mi sinkoroma, Pular jeyi am mi ñaƴirma, e hakkunde yontaɓe mi yewtirma, mi yuɓɓini kongi mi lafjoroma, e dande ɗaɗde mi wowlirma, e yewtande giɗo mi weltoroma, ɗi kongi ma payɗi mi yiloyoma, ko jamma jengi fof mi windat e ma, faaro wonki am mi gollanma, ko ɗum woni cellal ngal mi harata. kala giɗo Pular yiɗima, yo geno won ballo hami teddinma, ko kuɗol Saydou Hambel Bare ko woni malade ɗiɗi leñol, Mawbare